en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. en jetti en jaari khalifa men diine aada kala. so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay ɓattake bindaɗo mabare nogase jeenay seeto hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men carika rendo. musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwani mama. enen kala en denti en mbi'i alhamdulillah alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura ɓeydanen ndenka kono fawi koye ɓerɗe men. Allah nangirti neɗɗo ko ɓernde mum no ɓernde ma way fof noon o nangirtuma. duwaw ene moƴƴi kono duwaw so duwama o wayatay neɗɗo o kono neɗɗo o wayni. duwaw ene moƴƴi duwanade neɗɗo ene moƴƴi duwodirde tawno haala belka newika ɓuri cattuka. kono so tawi ari e ma no tawruma pap ko noon waɗirtuma. so tawima ka moƴƴo moƴƴinɗo tan ɓeydaɗa moƴƴude ɓeydaɗa fewde. so tawi ka bonɗo bonnowo noon ɓeyduma e oɗon fannu. sabu neɗɗo ko an changeata hoore ma fandare nde woɗɓe jiɗanma to banggue du'aw sokko e ma wahluma wattuma goɗɗum. moni kala yo janggo jogade ɓernde moƴƴere. moni kala yo janggo jogade jikku moƴƴo o jogo ɗum. sa jangi ɗum jogoɗa ɗum ɓernde ma moƴƴa jikku ma moƴƴa reedu ma laaɓa mbasa won haaside sabu ko an bonnanta. wonko cikkatani moƴƴanma taw ko an bonnata. ɗum noon yo Allah reenen yo Allah suuren yo Allah hisnen. alhamdulillah musidɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV hande ko talata 29 woni 29 avril 2025 hande waɗi duuɓi 10 tenggurengu ko weltare ɓiɓɓe fulɓe sosa e nder ngo weeyo WhatsApp. wonno ko 29 avril 2015 alhamdulillah won tawanoɓe hande ɓen jalti aduna o nde société nde won tawanoɓe woni mabɓe hande guurani woni heddiɓe ha joni. nde société nde kadi ene tawa Sénégal ene tawa Mauritanie
ene tawa Mali, ene tawa Gambi, ene tawa Guinée Conakry. caggal abbiti ha tawa Guinée Bissau e woɗɓe woɗɓe. alhamdulillah noon duuɓi sappo wona balɗe sappo wona lebbi sappo ko adi 2015 weltare ɓiɓɓe fulɓe wonno koye sifa goɗɗo duɗal qur'ana duɗal almuɓe fedde pulago fedde fulɓe duɗal fulɓe dingiral fulɓe ɓe kala mbaɗama to wonno Facebook e ballodiral musidɓe men tedduɓe semeɗe limta juutat kono Abdoul Aziz Guissé Bulli Guissé ne hen rahmatullahi Sall Dijja Sall welede Allah e ma Fama Dia Sall Ahmadou Dia Pullo Triyimme gorko mo Triyimme e woɗɓe ha iwa ɗon faya Viber Mouhamadou Ibrahima Sow Pullo Jeeri ceerno Ahmadou Gatamari Ba joom aadi ceerno Ibrahima Talla joom finde tinde ceerno Boubacara Gaye dariɗo woɗɓe ne keewi ɗum tagi en jiɗani limtu. Allah itti men Viber hewɓe ne gullito connexion kadi ala woni ko bindol nden ko bindi tan. Viber ne wanno audio kono audio o ko secondaji so heewi ko 10 secondes 10 secondes noon ala ko wayno haydara wonno ko 2014 Allah itti men Viber ley men imo noon toonne kadi ko bindol tan wonno ko nden Allah di girlajo de en Khalid Oumar de en Issa Boubou Diallo en alhamdulillah ɗonne kadi ele mbawi yanñade woɗɓe kono noon de juutat sohna Kadiasi en debbo mo Thiali sohna Oumma Hani anen debbo mo Korkoƴel sohna Binta Sow en debbo mo Gaawi woɗɓe ne keewi alhamdulillah ko yettude Allah kadi ko windoɓe pular no feewi ceerno Ousmane Sabbar Ba gila to Facebook to kañumne ene waɗa hen bindanɗe mantiniɗe woɗɓe ne keewi mi windani inde ɗe pop kono mi ñaagui yaafuya ko ha ɓuura tan tongade e sifa weltare no ardi ene soggodire e nder imo ene winde yimɓe ne jewta so takkusana yoni waɗe bindol pular wadde ko bindi kumpital gila to Facebook to so takkusana yoni keɗɗen koye arde windude eɗen kumpita yimɓe ko kewi nden ko bindol no yimɓe janga ha ganda ko kewi Abdoul Aziz Guissé hen no adude jewte namde fati sariya walla diine walla goɗɗum bandiraɓe rewɓe joguino darde debbo e galle 2014 wonno koye Facebook e imo e Viber windete waɗi ko heure-uji moni kala ne andi waktu mum so ari winda heddiɓe janga ko heddi ko jamma jengi en hewɓe garta ko bindi ɓoli wonno ɗin bindi noon hanke ɗi belno saabu holɗum hewɓe mbawi hen windu ceerno Oumar Samba Sy mi salminima no feewi ko aadiyanke e woɗɓe nanɗo ha keewi nanɗo henna nanɗo ha heewi hewɓe mbawi hen windu hewɓe cuusi hen windu ha bindi ɗi tabiti on saaha noon 29 avril 2015 Allah longini men yo en mbat dingiral WhatsApp ñande mbatten ngal nde ñande mbaɗɗen ngal mbo ɗamini bandira debbo gadiɗo nadde hen yo Allah ɓuɓan ɗum ko Khadijatou Sall Dijja Sall
debbo mo lobbude yurmede Nouadhibou Dande Maayo min notuma to maqama e litama taweteɗo hande to aljanna welede Allah e ma an e dendagal maɓe julɓe kala Sira Diallo en fof koti e jomumen Aissata Sy en fof koti e jomumen woɗɓe ne gonno e maggal hewɓe koti e jomumen alhamdulillah eɗen jetti Allah eɗen jettaniɓe Allah no fewi Allah yurmoɓe yafoɓe dingiral ngal waɗama kono nde tawno dakhame bindol to banggue imo to ene weeli yimɓe donki arde e ga to WhatsApp ga keddi tan hakkunde imo e WhatsApp o WhatsApp nden wanno tan ko audio mum juutani so juuti ko minute goto audio mum juutani ha ɓooya ne ɓeydoro seeɗa nden kadi dinguirɗe a wawa nannude ko ɓuuri yimɓe temedere yettoyta feccinta yettoyat toon ni ene waɗi limite kadi ne teddi wayani no way joni ni alhamdulillah eɗen dusodiri hen ha yimɓe cuusi wadde audio nden aɗa yiya neɗɗo naata hen haalta saabu haalde weeɓani teni kadi haalde haalama ɗa anda ɗo ko fayi waɗa hunde wemde alhamdulillah mbattuɗen wadde hen jewte ɗe guila nden tan ɗe puɗɗi kala altina ko gandal kaleten andini hewɓe hirjini hewɓe eɗen jogui hande renɓe Qur'ana nan ɗo hewɓe hande ɓe ko hirjinoji he yalti saaha mum ma aroy kono wona joni haalete eɗen jogui ɗo fiilaɓe alpha heewi ko hen jalti eɗen jogui ɗo hande ɗanniɓe ndenkoyi leyɗele towɗe goɗɗe mbaɗi gueɗe mantiniɗe galimi ko ɗo kiram ɗum yalti eɗen jogui ɗo hande dewle kewɗe pewtuɗe ɓiɓɓe hewɓe reftuɓe lawol gueɗe kewɗe keɓɓitaɗe guese leɗɗe lorade sardiŋaji gueɗe pewnaɗe foko ɗo yalti jannguɓe mecce ha mbawi batti hande wadde golmil ngol ko ɗon jalti firti kala altina ko gandal kala talata ko carika kala alarba ko dewle saabu rendo men wona rendo haalowo dewle eɗen jeeya adiɓe wattude wadde ojoji ɗen kala gurdam galleji ɗi gila ɗo yimɓeɓe kersanno ene moɓo haɓe batti suus ha watti feew alhamdulillah ko yettude Allah fof ko Allah tan wahayini yo won wona goɗɗo ne jangguini men ɗum ala ko Allah wahayini yo won neɗɗo wawa haala hoore mum enen e yaadi men pop saabu hunde so tawi yi ha yettima ɗo wona neɗɗo goto wonɓe less ko ɓe goni pop ɓe cuusni ɓe peri gaddi miijoji payi ɗum e lawol ha sari ha saaki ha yettoyi hande ɗo yettoyi ha denkoyi to ɗum tagui hande so audio yalti tan denkoy to koto woɗɗi alhamdulillah koko lewa noon koko lewa ene sattuno noon mi fuɗɗa nde sattino saabu haala kewka nanama hen ala fof ko sokkaki e noppi amen min nani hen komin ɓoccoɗe min nani min mbatta galleji min nani ɗanniɗo ha gabo wattidi e haala alhamdulillah kala kalnoɗe min nani amin gandi foof ɓen hande nana caggal ko ɓen ketti caggal hande kala haalulaji jaltunoɗi hen ha yetti amin min nani pop min gandi min kamɓe min ciifi wallahi hande o ko ɓen goni caggal ko ɓen hande goni ɓe mbawana galleji mumen firti noon holko saabingol konngol neɗɗo sa ummini hunde tabiɗ hen woto yeccito gonga gajjel ga wi woto yeccito neɗɗo woto janggu yeccitade mboɗo yaha mboɗo yeccito holko cikkitoɗa hoorema saɗa waɗa hunde woto yeccito woto hul woto yeeƴo
nde fuɗɗa nde eɗen jogino ɗo hen nden jewte mbaɗi ne jogi woni almuɓe jalta bange mbaɗa audio ji lesne kala jaltuɗen koye duɗal ceerno Mouhamadoul Amine Ly gadda joom gonga cusɗo reedu en piɗon duuɓi 7 kanko fiili en en 1999 en ndewe baydiyagal en ndewe maddayagal en ndewe falqayagal en ndewe sanɗayagal ha wuli jaw ɓe ndewduɗen ɓe ne keeɗi en jeenoma kadi e sanɗaji dowroyi ɓurɗi yontede ɓe mematano leydi ɓurnoɓe kadi wawde wade hiɗaɓe to banggue haala to banggue yewtere mbaɗi e jewte wona ɗo tan fuɗɗi gila e ɗen dinguiɗe ɗo dumga ɗo ɗum noon en jaɓani hen yeccitade en jaɓani hen yeeƴade en jaɓani hen mawnikinade en jaɓani hen foof jaɓɗen tan ko wonde enen eɓe jadaten ɓe saabu sa yiiɗi wadde hunde a ittat hunde beele mbaɗa hunde sa ittani hunde a watta hunde sa fotti kufuna a fotti wuto a fotti foof tan a nattat wonde hunde ko jiɗɗa wonde ko walla ko jiɗɗa wadde ko natta wonde ala a ittat foof joƴƴinaɗa mbayana a anda haydara ni yimɓe nangguirma o kaalowo Maro Haydara wonani ala ɗo yalti tawa aɗa andi wonɗo jaltuɗa aɗa andi wonko gonɗa aɗa andi wonko jangguɗa aɗa andi wonko mbawɗa kono jaɓa yaadede jaada e pop mbasa mawnikinade mbasa famɗinde hay goto nawra foof kalda e majjuɓe kalda e pop tan nanda e jomumen ha laaɓa kala yewtere ande dokka jomumen fodde mumen e niveau oɗon ha keeɓa ko jiɗɗa hebde ko ɗum rokki weltare yettaɗo ɗo ɗum ko haqqille wawi jibtude ɗum ko haqqille wawi andude ɗum ha yettoɗo yettini ɗo kono sa wi aɗa hollira hoorema guila e fuɗɗode yahata a suuɗat hoorema ala almudo ɓurɗo en wonde almudo ala jinnaɗo jangguinɗo ha ɓuuri jinnaɗo meɗen ala heddoto noon ko sa suuɓima woni bolol a suɓoto dañde ko goppuɗa cuɓoɗa ko cuɓiɗa ko beele jogoɗa fandare yettoyade nden waɗin audio ji less kewɗi kono nde tawno en jabota ko haaju men ala hen koko tardinta kala ko jiɗɗa wadde rento kene tardina en jogui tardinoɓe ɗum woni AVC ji AVC ji yeeso ma sa rena kiɗi tan ɗi tardinte ne asallam nde nelal arno haade nelal arde fuɗɗino wajade yimɓe ne nodda lawol mum waɗa kooce waɗa perguitte waɗa gasɗe waɗa foof kono so hulno tan yettota ko ande diine yettota ɗo yettiɗo kala ko gummaniɗa a yiyat AVC ji yeeso ma a yiyat ɓooɗe caggal ma a yiyat kaaƴe a yiyat jeygue a yiyat foof a nanat noppi ma ɗi foof nata nden indema bonnete a wiyete pop a wawa wasde wiyete kono sa tiiɗi a hoolima a jebbilima a waɗi ko Allah ko gooto a yeccitaki tan a yettoyto mo yettoyta ko ala woni mo yettoyta tan ko mala finde tinde faade Allah so dewgal mum so ɗanngal mum so cehilagal mum so yewtere mum so gonal mum kala ko wawi wonde so gollal mum sa jogui finde tinde faade joome a ala fo malja so wona Allah a ala ñiiɓal so wona Allah a ala tabital so wona Allah ɗo toɓɓuɗa ɗo ko ɗon tan toɓɓuɗa a yettoto tunel oɗon gandi won tunel ko yulde hayre laawol rewa e nder hayre tunel ko yulde hayre laawol rewa e nder hayre he oɗon gandi helde hayre weɓani dey kono so tawi a wakkilima a sokkima hen a yaltoyat kono so ɓerdema aftama yahata ɗum jeeyi sababu noon nde jewte puɗɗi hewɓe gummori doole waɗi kirimeji mawɗe waɗi concurrence uji en jeeyaka yimɓe walla weltare jeeyetake e ko waɗata concurrence ala neɗɗo concurrence yo wat concurrence faade moƴƴere wasa wadde concurrence faade e gueɗe concurrence uji kewɗi jiinomi hen kirimeji hallaji pop ko nde tawno ko mbimi ko sa tabiti a woni gonɗuɗo ala ko jeyata ko mbatta so wona Allah ala a ɗaminaki hen haydara so wona ko tawma hen a ɗaminaki hen haydara so wona ko tawma hen tan a yaltat
kono kalde nattirɗa e hunde ɗaminade so ɗaminade nde aranta woppat ɗum jeeyi sababu noon rendo men ko heewi koko woppata woppirta ko cehilagal ko ɗaminade hen dañal ñande sihil ma rokkanima foof goppa ɗum kaari nafata o so artimi yahay mum so mi ari naggam haydara rokkatama goppa te taw dañal ma e makko ne yeeso alliggodire neɗɗo ha ɓooya o woni koye funtude mim accumo taw dañal ma ne yeeso ko heppere e haabre wari men kala ko mbaɗirɗen jiɗɗen ko yen dañi hen joni ko jibina joni mawni joni ma e joni ni Abou Djiba wiyata ko jibina joni mawni joni mayat joni ko andodira joni waɗi nafoore joni mayat joni en gandodiri joni en mbiyen dahmodir joni gasa dahami o gasa joni kala ko jiiɗa cokkiɗa hen mbiɗa sokkor hen dañde joni gasa joni Allah waɗirani hunde joni hunde fof jogui ko daawe e daa e mum ni woni sifa ko jubbande mon holno weltare ɓe fulɓe ardi guila e darde mum e saɗɗede mum ha yetti musidɗo men en jejjitta Amadou Moussa an waɗi hen fiyande mawde to banggue jayne nde ha yetti musidɗo men Ghali Abouba waɗi hen dampande mawde ko kañum ƴetti jayde nayi ɗum ha mintaji nogas ha capantati ha capannayyi pawɗi kilo min mbiyatno ɓurti ha yettoyi toon woɗɓe nani hen ha heewi se miɗen kaala juutat kono tambiɓe hen dampi ɗum ha yettiɗo yettoyi to hande laatoyi to YouTube e ballal Saydou Abouba hande ɗen jogui toon no foti ujunnaje abonné taw ko toon jeeɓata haala ka jayne nde ene jogui dinguire 9 cokaɗe kanje fof ko ujunere ko fawi goni hen koko soka wonɓe hen ɓe pop hay goto anda goɗɗo leydi ndi jeeya kono woni majje kadi ngoodi hay goto wawa haaldude goɗɗo cikkata ko an tan woni ɗon e gaddowo o taw ujunnaje joyo neɗɗo ne nder ene waɗi hen ujunnaje joyo neɗɗo nana nder to kono wonɓe hen ɓe cikka tan ko an gaddowo bandaji o tan woni hen ɓe jiyata numéro keddiɗi ɗin ko cuuɗani eɗen jogui woni hen baaɗe noon woni hen diguide men weltare ƴogirɗe weytare baaɗe noon ɗum ɗo foof noon weltare meeɗa wiide yo jomin pi lewru mbaɗɗum en woodi dinguire sa nati na fiyat sa fiyata jaltinɗa taw ko dinguire kabaruji kumpitoje kono weltare meeɗa wi onon ɗe wonɓe hen ƴogowo pop kala nato hen yo dañ ko fi meeɗa wi pourtant ne wawno wonde noon ene wawno wonde dinguire ɗe ƴogirɗe ɗi foof kala gonɗo hen lewru foof wadde ko fi hay soko temedere ma wona million ngaji joni weltare fiya antilaji mum waɗa téléji mum kono rendo fulɓe jogui sifa goto sa watti haalde haalis tan ɓe cikkito goɗɗum so ɓooyi jowi ɓe kay ndediri kalisaji ñaami goɗɗum wonta goɗɗum ɗum jeeyi sababu Jayde Weltare TV rentinama renti haalis ko jomumen tan dañata miijo haqqille noon ɗum ɗo no wayni alay saago enen ne wooda ko mbaɗɗen ɗum ne wela min taw wona min kaala so min kaala min kersa ko ceer Yahya Ly heewi haalde go sa haali gacce mbarma sa deƴƴi mette mbarma sa deƴƴi donɗa donggal ngalalaɗo haaƴi kala ko ponɗa wadde dépassement guitta mbatta e wifi ji mbatta e connexion ji mbatta e ɗum ɗuji aɗa humpita sa haali gacce mbarma sabu ko arata ko ala no foti a haalat aduna fof nana sikka haalisaji ngari hakkewi kono wallahi ko arata ko yettaki hay ujunnaji nogas ko Allah de ɓuuri nimi fof nena bam so joƴƴinama ɗo Allah ɓuuri nimi haala goɗɗo qulil haq walaw kana nafsik walaw kana abik walla ummik haal gonga tan hayso an hayso yumma hayso bamma walaw kana murral ni hayso tawine haaɗi gonga tan ala ko meeɗi rendinede ko wiya yettima ɗo meeɗa wat meeɗa ɗum jeeyi sababu sa somin mbaɗi erago
wonde jaynide jiɗi ɗum sahaa mi nodda haali min mboɗo hersi mboɗo warñi mboɗo ande hooram sabu a haalat ma dañ sikkuɓe wonko ari taw ala ko ari taw ko ari ko ala no foti waɗoɓe amin gandi ɗumen amin gandi ɓe amin jogui inde mabɓe numéro uji mabɓe amin gandi ɓe kono a hersat an kalɗo sabu kersirta ko ƴeewa dental ngal fof no fotirno ko heɗoto ko fof no fotirno ko ari ko ala no foti tene won nanoɓe sikka kay ɓe kay alhamdulillah taw ala koy ƴeewa joni min jo fodde dande no wayni no yaltirni saaha mboɗo nana yimɓe mbiye joom suudamo joni kaari ko patron de joni kaari ko joom haalis da joni kaari ko joom woni yimɓe ne jiima tan jitta ko yartotoro men fof cikka anan kadi mbalata tan koye ɗereji kaalis taw alhamdulillah eɗen jetta Allah ko goto fof e miijo mum moni fof ɗo haqqille mum to ganta ɗum ko yiyata yeeso mum ko ni rendo sañorto ɗum ne kadi ko yettude Allah neɗɗo surtata hoore mum woto suuto hoore ma kala mbiɗon patron wi amin hollu ka patron hayso ñaguimama ittu ka Allah dokka ɗum Allah lomtina walluma ayi Allah ko lomtinowo de Allah ko lomtinowo mawɓe men nden joom suudu ma ne jagganno hande gawri heddidi waɗay wowru wonay unde tan koddiɗo ma wi ala ko ñaami o itta o yuppa fof o fecce o totta ɗum ɗon e hirde Allah lomtinana joomum Allah ɓuri fof wawde lomtinande ko neɗɗo jogiiɗo seeɗa mo ngannduɗaa seeɗa o kuppa ɗum o kuppa moni fof meeɗa heen ƴeew kanko hoore makko haawanmo ni kadi wo alɗat woni wo alɗat holɗum ƴeew seeɗa mo daño moni kala dañi hente ala ko bonanimo haydara haɗanimo ɗanade haɗanimo ñamde haɗanimo yarde haɗanimo wonde teni moni kala meeɗi heen te moni kala sikka ko patron o mande ala ko jogii kono sutoro Allah ɓeyda ɗum haw maaya ko ni aduna o way alhamdulillah jayne nde ne yaha ene wonde buuɗali rumede nde wonde kabruji kikiɗe kabruji musɗi bonni guitamin fof haaliya bana teyi so waɗani lone kankam hay lawlo yiyatani o wawi dongude oto ala ko bonni ɗum so wona écran ji ɗi min nene mi fuɗɗima burlude joni ko lonɗe jiito mboɗo ɓorni baɗe ne joɗɗe seeɗa ni komin yob ñande ɓe bindi miɗo ɗo hennam ko ñanden bindanamiɗo ɗo rowane astahfirullah taw guite muusiɗo eɗe jogui musidɗo men goto nana France yiɗa haal inde nde omo andi so ndika men lone ɗiɗi mboɗo ɓornotanoɗe beele ɓattina écran ji ɗi Mamadou Ba mi haala tan haalaɓa Mamadou Ba Ndiaye Ba mi salminima caggal mum pelliɗen yaade to oftalmo saabu en jeehin tono windan en neldudemo ordonnance o caggal mum jaaɗen oftalmolo goɗɗo o laari guiɗo o wi alay saago jogoɗa lone ɓattinoje goɗɗi pooɗoje ko woɗɗi e ɓeydoje ɓattinde ko ɓatti écran ji ɗiɗi goni e mum ɗum sey saabu ɗe ceeri ha ɓurti fof no ala ko addi ɗum so wona humpidde nde addi amin ɗum ko humpidde nde addi amin ɗum addi amin caɗele guite ɗe saabu jooɗade 4 heures de temps 5 heures de temps ko yimɓe joyo gollanno an goto golla holɗum saabu jooɗorɗa ko aɗa naata e situji tene ko kono te o gandi site ne teddi ha maayi naata e situji aɗa yaltina info kadi wonno koko woɗɗoyta alay sago ceeɗa ha ƴeewa ko gonɗi ko selli ko pewna ɗum binda ɗum e pular ma ko nanata ko fof ha gas ɗacca ha gona e teyɗo an tan kuɓɓa matériel uji ma pop an goto jungo woto aɗa jiime ɗereji ma aɗa régla gueɗe ma aɗa haala ha dañoya 40 ko fayi minute aɗa humpita dande ma voix ma goto voix o so ɓooyi o yiyata haw natta jogade force sa aɗa yaha ha goɗɗoya jiiɓoɗa ganda hen pause ɓoyani ko ari walla pirta ha mema leydi mbatta ƴewa force mo joguinɗa o a perdi mo voix mo joguinɗa o a perdi mo
geɗe kewɗe nani hen ko caɗɗele mehe ngoni hen, caɗɗele mehe konde tawno saɗa ɗo hunde ɗi Allah aɗa yiya yimɓe ɓe no beltorto aɗa no ɓe jiɗiri ni ɗum ne ñammina fittandu ma ndu wona haalis o ko ene ñammina fittandu ma ndu ene ɓeydo rokkude fittandu ma ndu wuurde e wadde ko jiɗɗa wat ko yettude Allah alhamdulillah. hayso haaɗi ɗo hande gacce ngala, hayso ko hande tan min mbi min dompi min mbiya ngari min kaaɗi ɗo gacce ngala, min mbaɗoya gurdam goɗɗam, gurdameji ne keewi, min cansa jaɓɓal, mbaɗoya jaɓɓal gongal ne foti wonde, sabu neɗɗo wonko waɗata ha ɓooya tan dartina waɗoya goɗɗum. aɗa wona président ha ɓooya gasa jaha goniya goɗɗum, aɗa wona ministre ha ɓooya goniya goɗɗum, aɗa ardo société ha ɓooya goppa société paya entreprise goɗɗo ƴeewiya ene wona ɗum ɗo ko watte ko ene wawi wasde wonde daiman o ko Allah kono kadi ko onon, sabu yimɓe ɓeydima teddu ɓayde ɓeydi teddu noon ko onon ƴettata peeje ɗum ɗo holno hoyfinirte ha wawɓe tamboyade janggo ngara par ce que so doole donki doole keɓɓo kono ala so ɗe tawdiri ɓuuri ɗum ko onon wona minen ko waɗete ko min mbaɗi min gayni hande hay soko weltare haaɗi ɗo alhamdulillah waɗi fiyande waɗi lewre waɗi lewande waɗi yaajede waɗi fof ko yettude Allah hayso haaɗi ɗo gacce ngala hen ko heddi ko noon koye mon ko duusata ko ɗoftata ko yonnata ko moƴƴinta ko onon hankadi ni lewama ha weeli rewde ha weeli ha feewi ha yaaji ha andama ko heddi ko onon minen hayso min kaaɗi ɗo hande alhamdulillah gacce ngala hen kadi wona ɓe mbaɗi tan ha ɓoyi ɓe ɗacci ala sabu waɗama kadi oɗon gandi waɗama kadi oɗon irli oɗon gandi kadi waɗama oɗon gandi kadi waɗama kadi refti kadi ganduɗon kadi waɗama ko oɗon irli ko oɗon gonɗin ɗum noon ko hunde fonde nangede walle wona hami daña mi waɗa koko jogimi ko mbaɗanmi wona hami daña mi walla ɓe ala wona minen ballata ko hoorema ballata ko jayande ko jogimi ko hen ciranmi mi waɗa wona hami daña wona ha ko panmi ko ara wona ha lewru maya wona ha ko cabbimi ko ala koko joguiɗa ko hen guittata neɗɗo ko jogui ko hen ittata wona ko panmi ko ala ko panmi ko wona noon ko cabbimi ko wona noon koko jogimi ko jogimi e junggam ko hen guittanmi ko famɗi ko fof ko hen guittanmi Allah yiyata ko famɗi ko Allah yiyata ko baɗal ngal ɗum noon jayde mon ne ari ha yetti ɗo alhamdulillah noon ko hande woni manditare mum ko haalno ko jayde haalino joɗorɗe mum to Nouakchott to Dakar en yiɗi ɗum no feewi waɗa ɗum joɗorde kettinaɗe hakkude Nouakchott e Dakar ma yaha ha Mali ma yaha ha Gami ma yaha ha Guinée kono wona minen min mbawa komin mbawi komin mbaɗa ɗum tan komin mbawa komin mbasa wat ko heddi ko jomin mbaɗa sabu faya koye domaine kayitaji heptinede aduna o hankkadi ni o woni koye ƴewde holno waɗirta feere haw jogo nden ka e kisal kala ko fati banggue numérique kala ko fati banggue weeyo ɓayde no hande ko wona weeyo ko no hisnirte ha jogo lawol ni ko noon weeyo ngo jogorto lawol pewgol kala mo ala hen lawol pewgol wawa wadde ko watte ko alay saago onon ƴeewon beele wooda ko waɗa kisal mum dañoye hunde jokka so dartima tan wonko bonni ha heewi wonko bonnata ha heewi wona ɗum noon humpidde wona hunde tokosere jewteɗe pamɗani jewte mawɗe ko jewte jaajƴe kala yewtere wattede hen namdi ko temps kene wona hedde 4 heures de temps 3 heures de temps pewna monta ɗum ha feewa ko wayno joni yewtere buuɗalirmede tarihaji annabaɓe ene yiiɗa alhamdulillah kono yewtere nde ala ko ɓuri ɗum musde ɗo yimɓe ɗantoɗo ko ɗon daccata ɗoyngol ma aɗa kola aɗa fewna aɗa kola aɗa fewna ha ɓuura yuɓɓu ha ɓuura labde ha ɓuura leer ananta hen hay cuusel ananta hay susande ananta ñuñali ananta haydartene laabti pos wona juuɗe kewɗe ko junngo woto fewni ɗum ko konuɗe ɗiɗi kaali kono ko junngo woto fewna ɗum ha laabta sen taw jomumen gondani e nokku goto ko ha weltina ko jewte ɗe ganduɗa
sa haalnama no ɗe mbaɗirte ko ala ko ɓurɗum mus kono noon nde tawno neɗɗo ko yiɗi ko ɗum tan haalata alay sago ɗe darto alay sago ɗe ngara alay sago ɗe gooda ko goonga ko wonnataɗe ko noon koye mon yaltata hankadi ni ɗum woni peccen rendu pecce min gaddon beltodiren min beltoɗon nden fandare Allah weltono en alhamdulillah ɗum woni hande talata cuɓiɗen nayade oɗo fannu to banggue carika kono hande yewtere men puɗɗalino men spécial ko weltare ɓiɓe fulɓe alhamdulillah won pelle kewɗe jalte weltare wonɓe cuusano haalde jangi hen wawde haalde ha jaltini dinguiri jeehi ko duɗal ngal jangini ha joni mbawi jeehi woni hen cortin duwanaka jeehi woni hen duwanaɓe jeehi kuɓɓoyduɗe weltare jangin woni hen dursi duwana jeehi kuɓɓoyduɗe woni hen noon goni ɗon ha cikki mbawi dursani corti jeehi garti jaaha ɓooya ronka yaade arta koko sali duwanede ha joni Mouhamadou Ibrahima Sow en Gueladio Sow en Houseynou Sow en Houseynou Ngori en Abdoul Sow en wona ɓe cikki ɓe mbawi ɓe jeehi ɓe donki daraɓe ɓe garti koɓe saliɓe andi duwanede kono ɓe duwantede eyo firti noon ko duɗal ngal wona jewte tan ngal jangguini pular ngal jangguini français ngal jangguini dewle ngal jangguini neɗɗo wurdita e aduna hol neɗɗo savoir vivre wawde wurdede heƴodirede ngal jangguini gandal ngal findini ngal looyi pinal won wiyaɓe hande ko anduɓe mawɓe so gari fof dirat ngal jangguini ɗumen pinal hol neɗɗo yarata no ñamirta no wurdirte no haaldirta no yarata fof ngal jangguini ɗum eɗen gandi hen won jokkodiraɓe hewɓe ngal jangguini ɗumen e ɗin sifaji ɗin fannuji ko duɗal ko université ɓay ko université mawɗo woni ɗo ko université anduɓe ko anduɓe ɓolɓe janggate saabu wonɓe hemɓe foof ko anduɓe ɗum noon weltaɓe ɓe fulɓe wona tan jayde humpitore ala ko duɗal jangguinowal sa woni hen tan haqqille ma alɗat a famat ko heewi sa wona hen kadi saɗa hetto ɗum kadi a alɗat hakkille ma heewat ñande min giwi wendu Boseyaɓe min e musidɗo Al Huseyni Kane min gari ha to ceerno Ibrahima Sall ɗo bindan Qur'ana o nde min giwi amin garta musidɗo mi hennima audio goto musidɗo goto omo yiili numéro men duuɓi tati mo ronki yitude mo yiitinima ñande mo welti waɗen audio holko wi o wi ko garmi hande ko yettudema e jardema a haaɗi kam serde joom suudam o haali no histoire o ardi ha yetti ala ko heddi so wona ñande mo seeramo te ñande o heeɗi audio mo bannomi alarba naate fittandu makko hande aɓene gonditi te hande ɓuuri wawodirde hande ɓuuri famodirde hande ɓuuri yiɗodirde kala ko mankuno hande ne woodi fewni ko heewi fewni ko yiya e ko yiyaka ko nana e ko nanaka ko duɗal ko université woni ɗo hande o université hande hanino taw ko pottital manggal ɓiɓɓe fulɓe mbaɗi weltare haala ko waɗi ko kono minen min mbawa ardade ɗum min mbawa wadde on organisation min ngala moyen mum min mbawa wadde on organisation wa yaltude koye pelle fulɓe dari ɗe mbatta haqqille ko watte ko mbiye hande noon ko ɗum ɗo de tolni ɗo nodden ɗum aduno anda ɓe ko mbaɗata ko aduno faama ko yeyete ko neɗɗo wiyata ngare mballe kam ko yimɓe gandata hankkadi ɗum ɗo ene yonti walle yonti ƴeewe no yarata wasa hirede wasa hiiɗede wasa wattede yitere wasa añede wasa waɗede concurrence ala ande ɓe ngal jaɓɓal wona jaɓɓal concurrence wona jaɓɓal haalis ko jaɓɓal yidde wallude rendo jahowo jaɓɓal yidde wallude rendo e jahowo jaɓɓal poos mum wona goto ɓe wona poos maɓe darani ɓaydema poos maɓe darani enen mbiɗen ko leñol daranɗen ɓe darani ko leñol e windere aha kay eɗen jogui moyen eɗen jogui keesuji kewɗi haalis balle min mbaɗa conférence uji mabɓe mawɗi ɓe garta e baɗe mabɓe e golle mabɓe aduna fof faama darde mabɓe ɗum koye mon yaltata ko e mon yaltata wona amen min jogui miijoji kewɗi noon amin laara tan
min laara ko yehete ko fof, min laara invité ɓe fof, min laara denteɗe ko mbaɗata ko fof, amin laara tan. Kono sahamu maaroy, kono hay dental gotal meeɗa wadde min soutenir, meeɗa wat hay fedde wotere meeɗa wadde min soutenir e pelle fulɓe, hay fedde wotere taw koye pelle tan cañade gandaɗe ala en fedde mende wadde min soutenir, meeɗa yi ɗum. Kono weltare jibini pelle kewɗe, hande baɗɗe gueɗe kewɗe ha mawni, ha yiya nde jibini ɗum de. Kono pelle ɗe jaɓani ha joni heɓtinde weltare e dosɗe mabɓe, e wallidde ɓe, e ɗoftude ɓe, e tinde ɓe. Kono nde tawno Allah ne heɓti ɗum, ne walli ɗum, en yara yeeso alhamdulillah e doole ɗe Allah rokki ɗum. ɗum noon fof il faut haale. nangue yornata ko hollaka, duuɓi mum sappo hande noon haalita haalaɓa, so haala moni kala nana anda jayde no yarata, ko buuɗe yurmeɗe jarata, golle fof ne jarata, ko ballal Allah woni e mum. Alhamdulillah, ko ɗo tan tongaten hande yewtere men buuɗal yurmede, ɓayde o ñalawma ko spécial manditare Weltare TV, anniversaire Weltare ɓiɓɓe fulɓe, duuɓi sappo hande, ko ni mbaɗirten. Kono hanino hande taw won sal mawɗo ƴettaɗo, to yimɓe fof ne kawra hen, ene kaala, wooda ko waɗa, peeje ƴette, holno waɗirte. ɗum ɗo natta wonde onon wonta enen, natta wonde jayde mon nde wona jayde men nde, natta wonde dingiral mon wonta dingiral men ngal. ɗum min jiɗi nan. Alhamdulillah, so buuɗal yurmede feri feeñi, feenjay ɓattake, carika talata hande wonno ko manditare Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe.